jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe deñiral jamma bela en garti ha hande jokkude ɗo yewtere e nder deftere no gonnoɗen e dow mum wiyetende Keerol nder ngesa nde musidɗo Idriis Alfaa Sow. Kodde ina jooɗi e jonde yaaƴnde ɗaɗnde siis deegowo jiiltotoɗo omo huufi biro mawɗo ñantiraɗo gueɗe ganni téléphone aji ina taarimo omo hucciti ordinateur jungo makko ñaamo ngo ina tami dombel ordinateur ngel saha e saha fof jungo ngo dilla seeɗa ngo ɓosna dombel ngel kollirowel ngel wona e regde e darol ngal nat ordinateur ngal bindi ɗi gona e ngabbude walla e jippade so woppi dombel ngel peɗeli makko sappo ɗi fof pawo e tappirgal ordinateur ngal o wona e tappude kodde ina ɓoɗɗo bouton ngaji alkule limoje toɓɓe e ma noon goɗkon ina cuppiro e darogal ordinateur ngal karalle kese ɗe ina bebtini gurdam hande ɗam hande ɗereji ustima no feewi e nder bureau ji ko heewi hande tonguirte ko karalle kese mofte ordinateur uji nde sohla fof hebde ɗum ina newi téléphone no helñi kodde ƴefti a jaɓɓama jam wari Seydi Dia mi neldima cimtol ngol joni e jokkodde ma email eyyi mi heeɓi ko henni jimi mi sato so wonko fewnite hen mi rutto e ma kodde e cikku mum ko jinduɓe e balɗe ɓe goni koye heblanade mbatu mabɓe kuptidinude mbatu kuptidingu boñ ɓurɗo mawnude e leydi Rwanda ɓe balɗe fof kodde en goni koye tongude windude e ƴewtade lime mabɓe beele ala ɗo jumri woni hen fof foti ko hawrude hay hunde fotani jende 15 goto fotani ɓurtude walla ngakkude kodde ƴewti cimtol golle mabɓe ɗe ɓe golli e hitande ɓennude nde o yurniti kadi eɓɓoji ɗi ɓe jiiɗi siinude e hitande fande nde o tongi jiyanɗe makko e teskuyaji makko o nodduɗi e cikku makko e jokkodde mum email kodde yiɗi ko woppirde cikku mum golle laaɓɗe pewɗe juɓɓuɗe kodde ina horsini cikku mum o nde tawno ɓe gollidimo duuɓi kewɗi omo yenana kadi on ina wawi jottade golle ɗe caggal makko ko ɗum ni saabi on suuɓa e nanodiral goomo gardigu ngu fof gam lomtade kodde duuɓi 12 ko kodde ina gollo e o boñ woni banque ɗi duuɓi 5 cakkiriɗi ko kanko woni gardiɗo o boño kodde fuɗɗiri ko less ina ngabba ha yettiɗo o gollima e poste uji kewɗi o adi nde omo suuɓe gardiɗo boño caggal nde kodde heeɓi seeɗam faago mum baccalauréat o naati duɗal jaaɓi ha tirdi o suuɓi janngude faggude e kisnal gila hade makko gaynude jangde makko tawi société ji kewɗi mantimomo e sandaji ɓurɗi yakorede hewɓe ƴamimo beele omo gollodo e mumen nde o heeɓi seeɗam faago makko duɗe towɗe o micci o felliti gollodade e boñ gendi mo Rwanda ardinoɓe boñɓe dañani nimsa hay saaha goto e gollodade ɓe e makko kala poste moɓe kalfini kodde ɓe mbiyata ko ono ɓuuri wawde kala service mo kodde rewno o woppi ɗon batte makko gila e juɓɓudi ha e nanodiral e ballodiral gollotoɓe ɗon ɓe
kodde ina ngabba bureau e bureau service e service haw suba gardiɗo boño duuɓi joyi hannde ko kanko woni hoorejo ko kanko tabitinta kala eɓɓoje jewtidaaɗi ko kanko tawtoytoye batuuji mawɗi e nder leydi ndi haa caggal leydi sifande makko sari aduna fof o anndondiri e yimɓe heewɓe ardiiɓe société ji jagorɗe mawɗe e laamɓe leyɗele yimɓe heewɓe ene jiɗi jokkondirde makko jiɗi diifnaade mo jiɗi wallitinaade mo mbele ina ɓamta faggude société ji mumen e faggude leyɗele mumen ko ɗum saabi laamɓe leyɗele Afrique fof cuɓiimo kalfinimo faggudu dental dowlaji Afrique ko batu woni batu fodde cakkiriiɗo mo waddara e gollodiiɓe makko e boñ ngendi mo Rwanda ko adi omo fuɗɗoyo golle makko kese to dental dowlaji Afrique ko batu woni mbayniigu hakkunde makko e gollodiiɓe makko caggal duuɓi 12 yo waɗi ɗo e galle o ummogol kodde e boñ ngendi mo Rwanda ko nimsa mawngo wonande leydi Rwanda fof sikki ala maɓe daña ɗomtoroɗo mo kono dañde baaɗo no makko ɗum weeɓani ɗum fof e waade noon haɗani kadi ko kodde suuɓa ko gardiɗo goomu kalfinaɗo faggudu dental dowlaji Afrique ko weltare mawde wonande ɓesgu Rwanda fof hoorejo leydi Rwanda e hoore mum waɗi hen haalande e ayaw habrirde leydi mum o holliri jaagol kodde ma woppu yolde mawde e boñ ngendi mo Rwanda kono kadi ko kodde dañi ko manore wonande leydi Rwanda no diidori noon yiide ɓiyum ina halfina ko fotini mawnude e tiidde ɗum ko welamma mo ala ɗo haaji kodde hayso tawi wona ɗo jibina o nehima ɗo o wuuri ɗo o jangi ɗo o andi ɗo yimɓe o andama ɗo e tew o woodindirama ɗo nden noon koye leydi ndi o jeeya kala gonɗo e leydi Rwanda ko fotino ko kodde woni ɗo ko andi e Rwanda ko fotino ko kodde andi ko e Rwanda golliɗo ko fotino ko kodde golliɗo ko on wonti Rwanda najo teleji e radio ji Rwanda fof ko ɗum mbaɗi gardidi kabaruji mumen goto fof ina setto e kodde ko moƴƴi kodde wonti darorgal wonti ñemtinteɗo dokkirteɗo yeruji moƴƴi moni kala ina wasiyo ɓesgu mum yo timto e kodde to ummi to e to woni hande ɗo ko dawal mawgal ko yolde junde ñamde sattude o tacci kodde ko windande moƴƴere wonande yontande hande nde tawde dañal walla laamu waɗata neɗɗo galo walla laamu heewi ni ɗo neɗɗo tawi dañal walla laamu walla ni ɗiɗi ɗi fof kono dewre e majjere komto ɗum ha fof koccito juuɗe mum ete heewɓe ina kawri wonde ɓuri dagmude e ngalu walla laamu fof ko ngu neɗɗo faggani hoore mum kala ko neɗɗo golli tampani ɗum so dañi hen hunde ina andi no ɗum heɓira ko ɗon kadi o ɓurata teddinde ɗum e rende ɗum e hisnude ɗum laawol ɗiggugol juutgol hayso yettade to fayro ina leeli ko kangol ɓuri wadde hoolare e sodorde raɓɓere kono sukkude ñaatde nde tawno laawol ko juuri ko fof haɗata jahowo yettoyade ko ngol laawol kodde suuɓi e ngol juuti e ngol muusi kono yooɓi ko pellitale muñal kodde dogani o diwani o sorani hunde fof o waɗi ɗum koye nokku mum e tuma mum so kodde suɓama hande halfinama faggudu duunde fonde no Afrique ko hoolede saabi ɗum ko golle makko ceertima
ko Afrique fof yeeri giti mum ko golli ko ɗum noon yoni seede sohlani wondore lamɓe Afrique fof nder nde cuɓomo lamɓe Afrique suɓiɓe mo hande ɓe kalfinimo goomu faggudu leyɗele mumen en goto fof so wonno e sago mum hande tawa ko ɓiɗɗo leydi mum sabu ko parnorɗo lamɓe Afrique hewɓe nani code gila jiyani ɗum hewɓe gandirima ko deftere makko gaynirde jangde duuɗe towɗe koddo waɗi deftere mum gaynirde jangde koye faggudu leyɗele Afrique tiitonde mayre ko ngaluji duunde Afrique hol gartamma ɓesgu Afrique jogui hen wittoji makko nawimo e leyɗele kewɗe e Afrique o yillima duuɗe jaaɓe hattirde mawɗe o jooɗidima e jangoɓe jangguinoɓe wittoɓe sertuɓe o wiñima e deftorɗi kewɗi o hippiti defte limtinɗe o lumbima e telle sariɗe e internet kodde yerodiri ngaluji jiireteɗi e leyɗele Afrique kewɗi o yerodiriɗi e ngaluji jiireteɗi e duuɗe goɗɗe ɗe o yenana Afrique jooɗi koye ngaluji ɓutiɗi ɗum fof e waade noon haɗani ha hande rafiji nattuɗi tawede e duuɗe goɗɗe ɗe ina mbara ujunnaji Afrique naaɓe e kala saaha kala temedere ɓiɗɗo Afrique naajo tolniɗo e gollade ko ɓuri feccere e mumen ala ko golli Afrique ina jogii leyɗele jaajƴe dime e maaje belɗe ɗe ɓeɓata kono haɗani ha hande Afrique ko ma jiggoyo nde ñaama nde tawno jiggore hebbinta reedu heege jaalima e duunde Afrique ngesabima rafiji kewɗi jooɓotoɗi pittali Afrique naaɓe kodde namnima namne kewɗe o rokki yande makko e caɗele faggudu duunde Afrique e nder duunde Afrique ko société ji ummiɗi leyɗele goɗɗe duuɗe goɗɗe kalfina jaltingol e baylugol ngaluji Afrique naaɓe ete ko heewi e golle maɓɓe ko jamma gollorte ɓiɓɓe Afrique naaɓe ɓeɓe gollotoɓe yogo hen ko posuji mumen tan kilni kodde ina laaɓa Afrique ina jogii anduɓe wawɓe ɗowde usine aji mawɗi wawɓe yaltinde ngaluji gonɗi lesse leydi e gonɗi e nder maaje kono ɓen ko joñaɓe mbawko mumen heptinaka caɗele Afrique ko ɗaɗi mum kewɗi koko gonti buruti kodde yi hande leyɗele mawɗe ɗe nani jirodira Afrique kala hen leydi ina yiɗi jokkodirde gollodirde e Afrique kono omo andi wona gilli mabɓe e Afrique wona jurum mabɓe e ngu ɓesgu ñoolagu foti noon moni kala ko haaju mum humtata ko faggudu mum ɓamtata won hen mbiyata ko ene jiiɗi darnude gostodiral hakkude leyɗele mumen e leyɗele Afrique taw ko fewjoɓe no postori ngaluji Afrique naaɓe ha laaɓa goppiri ɗumen caɗele ɗe ngalaɗo kaaɗi e tongol deftere makko kodde holliri Afrique seera ha e ɗe caɗele ɗon ɗo laamuji leyɗele mum ndentinani doole mumen e fannuji ɗi fof o eeri Afrique naaɓe nde ndentinta peeje mumen e miijoji mumen to banggue dawrugol faggudu nden ka kisal leyɗele mumen e ko nendi hen kodde wasiyiɓe nde ɓe jogoto hoolare e koye mabɓe ɓe jogo hoolare e ɓesguji mabɓe ɓe joyito e doole mabɓe e peeje mabɓe ɓe gonɗino gollade lamɓe Afrique naaɓe hewɓe caggal nde jangi deftere kodde nde ɓe mbaddi e mum jokkodir keeriɗe hewɓe hen kutorima miijoji makko ngam ɓamtude faggudu leyɗele mumen leydi Mauritanie gila koninkoɓe metti laamu e cukñe kala laamiɗo wiyata ko wonta ummade laamu homtiɓe haɓe cikkata koɓe gona maayoɓe dadiɓe ɓe hay goto ala hoolare goɗɗo
jamfaaji e kuddetaaji ngalaa e galɗe o waɗatnoo watti colonel Minhu liɓii laamu ngonnoogu ɗoon ko ina boye duuɓi 20 kanko e dadiiɓe woɗɓe juɓɓini kuddeta o hujja maɓɓe ina hawriti e yiyande yogo e ɓesngu leydi Mauritanie laamu ngonnoogu ɗoon ngu bonnii leydi ndi haa ɓuri ko bonnoo ko ɓe njeeyi ngaluuji leydi ndi fof haa laaɓi ɓe ndesndoyi kaalisaaji ɗi caggal leydi jooni ɓe ndonkiti ko ɓe njeeyi ko leyɗeele waalo ɗe ɓe nduttini leyɗeele ɗe miskineeɓe ndemannoo ina nguurni heen galleeji mumen ko ɗeen ɓe njeeyi leyɗeele goɗɗe galluɗe ko ɓeen ɓe totti yo ndem heen ko njiɗi so coñii ndimde e laaɗe diwooje walla laaɗe ndiyam faara leyɗeele mumen haajuuji maɓɓe ngalaa e ɓiɓɓe leydi ɓee to ɓeen njiɗi fof yo kuccu kamɓe ɓe kiilni tan ko heɓde ngaluuji tawa ɓe tampaani min ko wii ko alay sago ɗum doka nde o liɓi laamu ngu konngol makko gaɗolngol ngol huccini e ɓiɓɓe leydi Mauritanie ko rokkude ɗumen hoolaare o wii ɗumen yo nganndu tooñannge gasii e leydi Mauritanie addimo ko ittude ɗo fenaande nde fenaande hannde Mauritanie yaarude yeeso o noddi denndaangal ɓiɓɓe leydi ndi nde noorotoomo mballa mo e tabirindu miijo maho ngo o holliriɓe kadi o ardaani jooɗaade e jappere laamu woni miijo makko o yuɓɓinde subngooji laamɗo leydi ndi ɗo e duuɓi daɓɓi tawa ko subngooji laaɓɗi dewɗi laawol ɓiɓɓe Mauritanie cuɓanoo koye mumen mo keɓtini tawa ina kooli ɗum e yiyande makko koninkooɓe poti ko wonde ko reenooɓe leydi e kisal ɓesngu mayri kono wonaa hooɗondireede jappere laamu min fuɗɗori golle mum ko yamirde yo binndirgol ƴettit kala Mauritaniaajo mo heɓaano winndiraade yo winndire fewnane kayitaaji mum hay ɓiɗɗo leydi gooro koto haɗe hakke mum ɓurɗo jojjude so heptineede leydi mum o tenkini wonde woni faandaare makko ko artirde potal hakkunde ɓesngu leydi Mauritanie birooji bindirgol udditaa e leydi ndi fof to caggal leydi kala ɗo ambassade Mauritanie woni biro bindiroowo udditaa ɗon Mauritanie naaɓe wonɓe nder leydi e boowal leydi fof binditi keɓi kayitaaji mumen haa timmi wadde fewnu kayitaaji mum Mauritanie ko Addis Abeba laamorgo leydi Éthiopie nde o heɓi kabaru wonde bindirgol ɓamti birooji bindirooji udditaama e ambassade uji leydi Mauritanie gonɗi caggal leydi o fini o dawani ambassade Mauritanie gonɗo Addis Abeba kodde yetti tawi arɓe winndiraade ina mbaɗi gorol juutngol o jokki heen gila nde o yetti nde yimɓe ɓe keɓtinimo leelaani kabaru o yettoyi gardiiɗo ambassade o gardiiɗo ambassade o ari tawi kodde ina dari e gorol juutngol o salmini ɗum haa sadi joofi o naamni kodde haalinimo ko addi ɗum o yiɗi yaadude kodde to bindiroowo to mbele on ina winndiri kodde ko yaawi kono kodde sali kodde hollirimo waawa juude ɓe yimɓe wonɓe yeeso mum heetto e yeeso sabu alaa fof ko ɓuri ɓe ɗo kamɓe fof ko ɓe ɓiɓɓe leydi ete kamɓe fof ko huunde wootere addi ɓe nden noon adiiɓe arde ɓe ko ɓeen poti adaade winndiraade hay gooto fotaani faweede walla ɓurneede e goɗɗo o gooto fof ko goppuɗo haajuuji mum ete moni fof anndi tan ko haaju mum koddo dari haa gorɓe mum jetti o winndiri kodde heɓi kayitaaji mum fof
kayit jibinande kartal d'identité e passeport. Eyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katen hañano wonde so Allah jaaɓi caggal noon nde jiiɗen dewerewe kodda caggal nde yaltuno leydi Mauritanie ɗanni ha Allah walli ɗum heeɓi toon darja mo heeɓi o ha Allah walli ɗum kadi o winditima o dañi kayitaji Mauritanie nde noon jewre paaɗe so Allah jaaɓi ɓayten koye gartal kodda e leydi Mauritanie ha jiyen ko artiri e kadi ko addani leydi Mauritanie ɗum noon koye jewre paaɗe woni so Allah jaaɓi Allah jarama mon jarama.